faamana? Moodibbo. Haa mi hokka mon hikima gootel. Naam. To a ɓaŋan. Naam. To haa yotti a ɓaŋan. Taa ɓaŋa daneejo. Taa ɓaŋa ɓaleejo. Naam. Taa ɓaŋa juɗɗo. Taa ɓaŋa dammuɗo. On ɗo faamana? O, min faami. To moodibbo, jotta kan, debbo toye lutti kadi? Moy min ɓaŋata? Moy lutti? Kay, a faamay. Mo lutti je walaa caka mi limti ɗo pat, a foti a ɓaŋa mo. Moodibbo, noy debbo juɗɗo bo woni? To ni on kadi, ƴamol ma ɗo, hikma man ɓuri ko mi wi'i. Na'am. To miɗo wolwa haala debbo juɗɗo ɗo, na debbo juɗɗo je a mari ɗo dey. Hande a ɗo haa gaɗa Yawnde to, a ɗo haa yeeso Duwala. Kanko bo e famille maako ɓe ɗo haa yeeso Kusiri. Nden bo a habdoowo. Nden sey a ɓaŋa wadda irin maako. Kala nde o yiɗi yahugo haa maɓɓe pat ɗo, ceede man ɗo ɓaŋan debbo feere. Hikima. Ko o danyi on, ceede je a yerɓata je haala kuuje danyngol ɗo, kanjum man ɗo yotti ɓaŋgo debbo feere. Ko a yerɓi ceede ɓe nyaami, lorugo tefa feere fahinta, ɗum taskara feere. A taway ɗum karambani na? Karambani. Allah reene, Allah reene on, moodibbo. Yawwa. On wolwi haala debbo ɓaleejo. Noy debbo ɓaleejo bo wa'i? Kay, na debbo ma ɓaleejo ɗo mi wolwanta dey. A'a, debbo ɓaleejo mi wi'ata ɗo. Na debbo ma ɓaleejo je woni saare dey. A'a. Debbo ɓaleejo ɗo, debbo mo walaa ko dala goote, ko laawol man o walaa. Kala ko a sefni pat, to lutti ko Maggi ɗo, to na o defina ma Maggi man walaa, to na non bo a warana tawa o defay, dalla Maggi walaa. Banni on. Ko walaa? Moodibbo. Naam. Mi wi'i on, haala debbo juɗɗo be debbo ɓaleejo ɗo, woodi ko fammi. E min bo, woodi mo mi ɗon no muuya, o dammuɗo bo. A'a, a faamay. A'a, debbo dammuɗo ɗo, na debbo dammuɗo bana je a muuyata ɗo mi volwata dey. Yawwa. Debbo dammuɗo je min mi nufata ɗo. Naam. Nda saare baaba maako, nda saare maaɗa. Ɗon tiitotiri. Kala sefene ma pat ɓe andi. Zuriya man cak a becce ma woni. Ko julde waɗi a fotay holtina debbo ma tan. Kanko mi nufata. To, on no faama? Faama. Moodibbo? Naam. Mi nani on bolwi haala nayi. Amma mi nani on jaabi tati. Jotta kam noy haala debbo daneejo bo? A'a, debbo daneejo mi wiyata ɗo, na bana debbo ma je a mari daneejo ha saare dey. Kay. Mi yiɗi ma wiigo yo. Debbo je ɓuri ma jawdi, jaamu ceede. To a ɓangi debbo jaamu ceede ɗo, ko dawrawol banni a ɓorni, ko saaro on a ɓorni, to a wurti yaasi ɓe mbiya, "Kay, Allah, Hajja ɗo jogi gorko on." Laɓɗum tan. Ay kadi dabare ndottijo woni. Mo laari fof mbiya, "Hajja ɗo jogi gorko on." Allahu Akbar. Ko marɗo ceede bo a daneejo. To kamma mi wolwala haala sefene ka to ɓe warta kanko on sefni. Malla na non? Ah, hikima. Ɗo on wiyata min tan. Naane ma ɓe wi to goɗɗo ɓuri ma duuɓi ka, ai banni. To ɗum banni o min kam yecci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Banni tan min kam yecci on. Min yetti. Moodibbo. Naam. Ɓe wi mo ɓuri ma duuɓi, ko o waali o yi, an a va'an a yiyataako. Laɓɗum tar, mo arti ma ɗaanugo artinte ummugo.